إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابته ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. اندراب مسب جلب وانبدار المسلمين الإسلام ونشلمنا وانجرامه دندانغال تجول من غني فوف شلمنا انجرامه كدي مبلتنامه kadi eɗen ñaago jomiraɗo subhanahu wa ta'ala nde hawridinta men e peewal ko jiɗɗen wadde ɗo ko nde hawridinta men ko wiyete tawfiq wa sadad. E bandiraɓe musidɓe julɓe, jubbande seeɗa ko faati e gurdam oɗo ceernajo faridu asrihi wahidu dahrihi woni cheikhul islam ahmad ibn abdulhalim ibn taymia rahmatullahi alayh. No gandirɗen ni ɗiɗo dumunnaji, ɗiɗo waktuji cakkitiɗi, ɗiɗo zamanuji cakkitiɗi, aywa inde ibn taymiyata fillinama ruttinama wa khasatan e nder wasailuji tawasul alijtimai walla wasail al-i'lam walla no jiɗɗa fo mbiya. Inde makko haalama toon no feewi nder ɗeɗo gueɗe woni réseau ji sosoji ha yetti gueɗe caktirɗe ko nandi ɗum foof. Eyo ko noon kadi jangu mawɗo waɗama e makko kanko ibn taymiyata heewi yanɓe oɗo ceernajo ibbiyeteɗo ibn taymiyata ɓe kaali e makko ko heewi. ɓe mbaddi e bonnude ibn taymiyata e bonnude ko waddanno ko e ko noddanno e mumko e ko haɓantono ko waddude bonnude inde makko ko nande ɗe gueɗe. Tawi ɓe paanditaki shahsi makko tan ni ko shahsi to banggue tarih ɓe kaɗani ɗon tan ala nde wonno kanko ibn tawi ɓe mbaɗimo haajama fikra makko mbo joguino o mo gandanɗa hoorema fikra mahiɗo e deftere Allah e sunna annabi sallallahu alayhi wa sallama fawade faamu holi on e faamu salafu salih woni peewal moƴƴuɓe e yawtuɓe faamu mumen. Eyo ndeka noon ɓeeɗo ɓe gandanɗa hoorema ibn taymiyata ni aɗa andi o sippirama ko heewi, o sippire joomen abatil e shatta geece maɓɓe wona ɓeya ɗum waɗi heewi añɓe. Sabu joom en bid'aji to banggue suufiyankoɓe o sippiri mumen sippiruji ni kewɗi no feewi. Ko quburiyin en ha joni ko kamɓe tan woni ɓen suufiyankoɓe chi'aji ka e goni quburiyin en e woni rewoɓe guenade wangotoɓe guenade barkinortoɓe guenade waɗoɓe e jamiya walla hunde eɓe jogui koɓe mbaɗata guenade e wadde muraqaba e guenade ɗum fo eɓe mbaɗa ɗum. Kamɓe goni yimɓe mo ganduɗa hoorema yenade no ɓuraniɓe hunde foof. ɓeeɗo haaɓe mumen no feewi walla ɓe kaɓimamo no feewi wonnoɓe eɓe gandi so haala makko ka eywa ko yiiɗi wurtinde ɗon ko yiiɗi findinde ɗon ko si yimɓe pinani ɗum yimɓe gandi ɗum tan e sikki ala koɓe jiyayata koko sontata. Yo ndeka noon eɓe joguino ko waaleykum salam wa rahmatullah honno ko hen ɓe mbaɗanno to kassugo hen ko e ganduɗa hoorema sadanaji ɗi woni heednoɓe hen ɓe ɓoftoɓe ɓe ko ɓen ko toon goni e ɓen ko hen guuri ko ɗum woni paabi mabɓe no mbiriɗen ni. Eɗen gandi kadi cheikhul islam ibn taymiyata o haɓama e banggueji ɗi foof. Kanko wona to suufiyankoɓe tan o haɓa ala, o haaɓi e suufiyankoɓe ni e ma en gar e ahdasuji ɓurɗi wonde muhim kewkew ɓurɗi wonde teskinde e nder gurnam makko kanko cheikhul islam ibn taymiyata inchallah e ma en gar hen par gotel nono sippiriri ni e suufiyankoɓe kono kadalika noon o sippiriri e wiyeteɓe fuqaha en e holɗum e wiyeteɓe mutakallimina en woni jahmiya en e ko nande ɗen gueɗe ko faate banggue aqida to eɗen gandi o haɓama toon no feewi wona hay seeɗa.
yo e bangeji goɗɗi o haɓama haare hissiya woni haare silama sabu waɗi orle ɗe ori o wakki silama makka o yaade koni juuɗe o eɓe kaɓɓoya e tatara walla ko nandi ɗum fof ma e ngar hen inchallah bal o hirjini gakkonuji haɓoyde e tatar sabu ko nande wolde chaque habba walla ko nandi hen kanko hirjini laamuji ɗi foof ha mbawi immade keɓɓoyoɓe ɗo jasɓe wiyeteɓe tatara mbawi habde mabɓe ɗum fof inchallah ma e ngar he mawaqifuji ɗi yo wadde oɗo cheikhul islam ibn taymiyata aywa ko oɗo jiɗɗen andude e gurdam makko saabu heewi mbiɗen ko inde makko sari wa khasatan ko wasailuji ɗiɗo gaari ko joni inne makko sarima saktima ko ɓuuri hawnade ko jiiya neɗɗo mbo pesata diine islamu hay wibju ɓonggu ko kañum wiyata ina naqda ibn taymiyata yo ibn taymiyata ko ceernajo tan e ceernaɓe leñol ngol o wona saabiyanke o wona kadi masum kono noon neɗɗo foof e guiƴum neɗɗo foof e tolno mum yo saabu ibn taymiyata tolno mum ngo jogui ngo wona Mamadou Lamine Touré en naqdata ɗum wona fadil en mbiyata ina naqda ibn taymiyata ɓe ganduɗa hoorema jomum suusa janggude binde e yeeso yimɓe ko tawi ko ɓen naqdata ibn taymiyata sikki ala hen mayde woɗɗo so ɓokki ƴengra paaɗe yo ɗum noon ceernajo goto rahmatullah aleyhi o wi Aboul Baka As-Subki o haali haala mbakka fayida no fewi no fewi ko foti wattanede hakkille o wi kanko oɗo Aboul Baka As-Subki o wi wallahi ma yubghidu ibn taymiyata illa jahilun aw sahibu hawan فالجاهل لا يدري ما يقول وصاحب الهوى يصده هواه عن الحق بعد معرفته به أي أودو وي والله كان أبو البقاء السبكي وي والله أن ابن تيمية سوانا أيوا غوتو أيم بديد كرنجيدا كان ابن تيمية ko goto e ɗiɗo ma woni ko jahil ma woni ko neɗɗo joom dewɗo e beɗaɗe mum tan beɗaɗe fittande mum e yon noon garten hen yo kanko ɗo ceernajo biyeteɗo Aboul Baka Subuki o wi wallahi añata ibn taymiyata so wona majjuɗo walla dewɗo e beelaɗe mum o wi majjuɗo kañum jahil kañum on kam anda ko haalata on kam ala hiiso jahil kañum o majjuɗo joni kañum anda ala hiiso dewɗo e beelaɗe mum ni on ko beelaɗe mum woni baafal woni rido woni heedo hakkude mum e gonga e jaɓde gonga yo ko wadde noon oɗo cheikhul islam ibn taymiyata hewa ko oɗon jiɗɗen haalde seeɗa ko fate gurdam muɗum eywa ko darde nde o daari e ko ɓuuri labtude e kewkewe ɓurɗe labtude e gurdam makko e sippiroji ɗi o sippira e cohli ɗe o soka e ko wadda ɓe o waddanno e darde makko e diine islamu o e ko saabi e ha o heewi añɓe walla ko nandi hen ɗum fof il faut ko mbaɗen jolle duttuɗen gurdam makko ƴeewen ahdasuji kewɗi ɗon ɗi ƴeewen so en jii so en gandi ahdasuji ɗi en kuñitima ɗi en gandiɗi tigui rigui darde nde o darino e ko noddanno e mum kono wurduno e ma en gandu tigui so biyeteɗo suufiyanke darima haale makko ko boni walla añimbo deka noon ɗum hawnaki ɗum ko ɗum tabii ko noon tan ni foti waade yo ala saago on wawa tan ko añdembo e ko nande ɗen gueɗe he joom bid'a so darima añimbo sikki ala hen ko noon tan wawata waade yo ɗum tan ko adallu dalil wonde e kanko ho rewno koye lawol salafu salih en saabu joom bid'aji en gañata so wona pocciɗo yo kanko oɗo ko idi foof eywa ko no anduɓe gadori joom en tarih no ɓe gadori soɓe kaala neɗɗo ko idi foof tawa ɓe kalata ko inde mum e inde bamum asko mum tawoɓe kewi iddorade eɓe ndewna hen jibinande mum ɓe jibina e ko nande ɗe gueɗe ɓe hantiɓe noon ɓe natirta gurdam mum wonno gurdam neɗɗo to aduna ɗo fuɗɗata kono jibinande yo e neɗɗo no sinnodiri koye jibinɓe ɗum ɓe woni asko mum gon kanko oɗo biyeteɗo ibn tamita yo janggo yaɓaru e kanko ɗo biyeteɗo hoɗum ibn taymiyata wiyete ko taqiyuddin woni waccore makko e wi Aboul Abbas Ahmad ibn Shihabuddin ابن شهاب الدين أبي المحاسن عبد الحليم ابن مجد الدين أبي البركات عبد السلام ابن أبي محمد عبد الله ابن أبي القاسم الخضر ابن محمد ابن الخضر ابن إبراهيم ابن علي ابن عبد الله الحراني النميري ثم الدمشقي
oɗo ibn taymiyata o wiyete ko ahmadu ibnu abdilhalim kanko waccirama cheikhul islam ba makko ne ko ceerno wonno waccira ko shihabuddin woni doccetal dina taani ko waccira ko majduddin on woni aboul barakat ko wiyete ko abdoussalam o woni majduddin o woni biyeteɗo ibn taymiyata mawɗo o on jeeyi deftere wiyetede muntaqal akhbar min ahadith sayyidil akhyar jooɗo aywa ko hono noon kanko ɗo on aboul barakat o woni abdoussalam woni jinnaɗo mum ko biyeteɗo abou mouhammad on wiyete ko abdoullahi ibne abil qasim الخضر ونويتك عبد القاسم وويتك خضر ابن محمد ابن الخضر ابن إبراهيم ابن علي ابن عبد الله الحراني وستنتك نقول ور يو كوي جزيرة فرات جاي كوي در بلاد الشام واي وند هد بني فلسطين ولا أم بني تون كان ابن تيمية اللي نقول بيت نقول نميري اللي نقول عربي نقول بيت نقول نمير yo harrano ko ɗon wuro ngo ɗo jibina ɗo summa dimashqi refti o askitina dimashqa wonno ko toon ɓe jottoyima en kal fergo maɓɓe eywa kanko waɗo ceernajo jibinande makko jibina ko fergo nelaɗen yaare duuɓi 650 ko ndeno jibina kanko cheikhul islam ibn taymiya yo sernaɓe ne mbiya ko hunde hawnide jeyande sodfa jibinade ibn taymiyata e hitande 650 eywa saabu hitande 650 ɓole nden sanki ceernaji biyeteɗo izzo ibn abdissalam ko on wiyeteno sultanul ulama eyo nela sa sallam min haala hadith kala temedere foof eywa nela jumel subahanahu wa taala ina tongana leñol ngol mbol ina hesɗitinanaɓe gueɗe diine o yo ɗum ina nandi ɗo sanne saabu sultanul ulama biyeteɗo izze ibne abdissalam o sanki ko hitande 650 caggal fergo hitande fawide hen ko nden cheikhul islam ibn taymiyata jibina hono no haaldi mu'arrikhine en yo o sanki ko fergonelaɗo no yaare duuɓi 100 oɗo ceernajo biyeteɗo ibn taymiyata cheikhul islam ahmed o wiyete ko ahmadou ibnu abdilhalim faqihun komo muhaddithun ko mufassirun ko alimun ko mujtahidun min ulamai ahli sunnati waljamaa o andira fannuji ko wona ɗum ko faqih firti ko faqih ko baɗo fiqh o andi fiqh wona furo tan o andi fiqh ko muhaddith yo ɗum woni bawɗo hadith riwaya tan wo diraya ɗum woni muhaddith ko mufassir limtete ko ulama o tafsir en firti ko fastafsiroɓe qur'ana o limate kanko cheikhul islam ibn taymiya ko alim tanni e ko gando e anduɓe din islam ko mujtahid ko wiyete mujtahid eyo so wiya mujtahid firti ko gando jettiɗo e daraja ijtihad hono no wiyete malik en shafi'i en ahmad en abou hanif en e ko nande ɓen e ko ulama o mujtahidine firti jottiɗo ko daraja woni ɗon jomum yettima ɗon wiye oɗo ko mujtahid tawi ko mujtahid mutlaq saaji ina wona mujtahid mujtahidu al muqayyad taw ko mujtahid e nder madhab mum mbo woni mum o eyo ko jeeya koye anduɓe ahlus sunnati wal jamaa kanko cheikhul islam ibn taymiyata rahmatullahi alayhim yo tawi noon ko sababu innirede mbo ibn taymiyata oɗo taymiyata mbo joftinte e muɗum ɗum ɗo ko galle maɓɓe o fof ko hen joftinte ɗum waɗi hay taani ko mbiyata ma makko o joftinte ko on ne ko ibn taymiyata wiyete ndeke no en gandi taymiyata ene woɗɗi wiyama sababu innirede mbo ibn taymiyata walla innirede galle maɓɓe o ibn taymiyata goto e taniraɓe makko walla mbiyen jatiraɓe makko aywa meeɗino immade nokku maɓɓe ne yaha hajjoyde nde wiyata hajjoyde nde o wirti nokku biyeteɗo tayma o yiiɗon cukalel dewel tokkosel e cukalel tokkosel tan e duuɓi seeɗa e duuɓi ɗiɗi walla cukalel tan boomi kam tokkosel eywa ɓiɓɓe arabe cukalel ngel yooɗi bon feewi ngel yooɗi bon feewi joni noon nde o hooti nde immi hajjo hooti wuuro maɓɓe o tawi joom suudu makko heeɓi ɓinguel dewel o inniri ngel taymiyata firti
ko cukalel dewel jeeyngel tayma firti ko nokku biyeteɗo noon tayma mi waɗa tayammum beele ɓinguel makko ngel kaynene wano ngarɗude walla ko nandi hen golɗo konngol haalama konngol gongol wi ko taaniɓe debbo goɗɗude kam goɗɗude ibn taymiyata eywa ko on wonno ko dewo Allah tigui rigui e ko debbo ganduɗa ko baajotoɗo no fewi dewo Allah no fewi wiyete ko taymiya ɗum waɗi galle o foof innitiramo caggal mum hanti galle fof watti noddirede ibn taymiyata watti wiyede ga alu taymiya yo noon hay allahu alam eyo ibn taymiyata oɗon mbo gonɗen e sira mum rahmatullahi alayhi eɗen gandi o fini e ko wuuro wiyetego Harrana firti ko ɗon o jibina ɗo no woni ha heeɓi duuɓi jeeɗiɗi heeɓi duuɓi jeeɗiɗi ɗo no woni kisa Allah waɗi wiyeteɓe tatar e ma en garo e ɓeeɗo wiyeteɓe tatar haareji ɗiɓe kaɓanno e julɓe on saaha yo wiyeteɓe tatar jani e wuuro ngo eyyi ɗum saabi wa galle maɓɓe ene jeeya e ferɓe kamɓe woni galle ibn taymiyya to woni aali taymiya ɓen ene jeeya e ferɓe e ɗum ko hitande fergoniraɗon yaari duuɓi 16jeeɗiɗi ɓe peeri noon Harrana to ɓe payno ko biyeteɗo Dimashq woni Dimashq woni capital woni leydi guitedi Suuriya hande e nder Caam o eyyo tuma noon nde galle walla alu taymiyata nde ɓe jotti woni ko galle ibn taymiyata en nde ɓe jotti e Dimashq eywa nde ɓe ñiiɓi ɗon ɓe koɗi ɗon ɓe ɓooyani ɗon ni wonani fatra juɗɗo no feewi eywa tawi walla wirtaki so wona fatra daɓɓo ɗon tan bammakko woni bamu ibn taymiyata eywa wonti darsinowo wonti janguinowo walla o nooma janguinowo to jami'ul amawi walla jami'ul umawi woni jama mawɗo eyo jama gasketinteɗo banu umayyata en yo aɗa gandi muawiyata radiyallahu anhu ko ɗon o wonno hanti bani umayyata en foof ko khulafa mumen ko ɗon gonno woni jami'ul amawi jama mawɗo Suuriya gasketinte koye mabɓe yo ɓe nde ɓe jotti tan ha ɓooyani hay seeɗa kisa bammakko o Abdoul Halim kanko nden ko cukalel duuɓi jeeɗiɗi o yarate bammakko o nooma yo won janguinowo to jami'ul amawi ɗo woni jama mawɗo ɗo eyyo ɗum ɗo ina so tindini men ina tindi ko so tindinta ko wonde yo en gandude oɗo ibn taymiyata o dawani e karayal jorgal yo wona e karayal wona e farah o dawi ala o ƴeesi koye nder galle mo ganduɗa galle gandal saabu en nani eɗen ganditani ko e biyeteɗo Majdu woni Abdoussalam ibn taymiyata on ƴeew deftere mo on nde tan ƴeew deftere on nde ko mawsu'atu ahadith al ahkam deftere ganduɗa ina rendini dendagal sa yiiɗi mbiya dendagal hadisaji ko fate ñawoje foof e rendini ɗum e muntaqal akhbar on yo ɓuri lodlidde e muntaqal akhbar hande ko sharh mum on biyeteɗo Naylul Awtar woni nurun ala nur bo imamu Shawkani rahmatullahi alayhima ma'an yo ko hono noon ha joni kanko kadi bamum on e ba won wiyete kay bamu ibn taymiyata e hoore mum kayne ko ceerno wonno ɗum waɗi ko ceerno mawɗo ne wiye Shihabuddin o wiye doctotal islam e sernaɓe ne joguiɗo haala seeɗa e ɓe mbi wonde bamu ibn taymiyata oɗo biyeteɗo Abdoul Halim eywa no wayi wonde ceernajo mawɗo gandaɗo ni faqih e nder madhabul hanbali e kono ɗum foye wadde noon inde makko horima yaltude limaga ɓe mbi saabu lombi ko hakkude lewru e nangue kanko hoodere so lombima hakkude lewru e nangue e sikki ala hoodere nde yiyetake ɗon saabu lombi ko hakkude bammakko kanko Abdoul Halim on ko Majduddin Abdoussalam on ko ceernajo mawɗo moltanaɗo Allah e hakkude ɓii ko woni Cheikhul Islam ibn taymiyata on kañum woni nangue gue on woni dow mabɓe foof on ari dow mabɓe ndeka noon kanko ɗum haaɗimo soynede kanko oɗo Abdoussalam Abdoul Halim ka wiyete yo ko hono noon nde ɓe jotti tan Dimashq ne galle maɓɓe ari woro wiyeten Dimashq kanko wonti janguino firto nooma woni kanko bamo ibn taymiyata biyeteɗo Abdoul Halim o nooma yo won janguinowo to jami'ul amawi yo nomede tanni yo won janguinowo ene firti o arde koye gandal makko kanko ceernajo o kono noon kadi nomede mbo ha jami'ul amawi ina wayi hono noon jami'ul amawi on saaha ɗon yo ina ɗeɓa nandude université qima mo jogui nder leydi ndi yo walla leyɗele ɗeni saabu ille ko duɗal towgal walla ina ɓaadi duɗal towgal kam ɗon ɗum ko bawum Cheikhul Islam ibn taymiyata e kadi o ardina galle goɗɗo ne wiye Darul Hadith as-Sakriya o ardina on galle o woni o ardina mashayikha on walla woni keedo on galle ko fa toppiti ko fate gueɗe mum
ɗum ko bamum ibn taymiyata. amma yum makko kanko ibn taymiya woni cheikhul islam ibn taymiyata yum makko wiyete ko sittu ni'ami on wiyete sittu ni'ami noon ko ɓi bamum makko wiyete ko abdourahman sittu ni'ami bintu abdourahman bintu ibnu ali ibnu abdus alharraniyat oɗo yum makko wiyete ko sittu ni'am. yo kanko wuuri kanko yummiraɗo o wuuri duuɓi cahan jeeɗiɗi walla bal wawi taw wuuri duuɓi capan jeenayyi hasaba noɓe kaldi. mu'arrikhina en kaala woni joomen tarikh ina kaala wonde oɗo debbajo o yummum ibn taymiyata o e o horsuno no feewi ɗo ibn taymiyata ɗo firti o ibn taymiyata no horsinnomo tigui rigui yo saabu ina jeeya hen tan ko seeɗa tan misal tan wona hasru lettere on mbo ibn taymiyata meeɗi windude mbo tawi ina soka ga to Égypte ga yo tawi ina soka toon neldima yummiraɗo o lettere o neɗɗo fof jannguɗo ɗum ma andu wonde hanin e ko nande ɗe gueɗe atifiya nani hen no feewi tigui rigui woni lettere mo ibn taymiyata nelduno nene mum yo kañum wadde oɗo cheikhul islam oɗo ibn taymiyata eywa kanko en gandi o yalti koye galle gandal koye galle gandal o ƴeesi woni taani koko majdu woni abdoussalam ibn taymiyata e bam makko ko abdoulhalim woni shihabuddin ibn abdissalam ibn abdissalam yo kanko cheikhul islam woni ahmad ibn abdilhalim nde foof ko galle sernaɓe mawɓe ko galle gandal e manggal galle gandiraɗo kadi gandal eyyo mbi ibn taymiyata rahmatullah alayhi e gurdam makko e gartemoto judde. Naam no mbiɗen ni o jibina ko wuro wiyetego Harrana ñalawma ko ñalawma altine wonno ene hawri sappo lewru wiyetendo Rabiul Awwal woni ɗeno mbiyata lewru mawlud sappo lewru mawlud hitande 1950 caggal fergo nela sallallahu alaihi wasallam. imamu Shawkaniyo rahmatullah alayhi ene jogui deftere wiyete ko al-Badru at-Tali'u bi mahasini man ba'da al-qarni as-sabi'i juz'u muɗum gidano eywa o iggi hen haala immade imamu Zahabi eɗen gandi imamu Zahabi koye al-Muɓɓi ibn Taymiyata jeeya joni o sifono men tago ibn Taymiyata hono way kanko imamu Zahabi o wi wa kana abyada aswada ar-ra'si wal-lihyati qalila ash-shaybi sha'ruhu ila shahmati udhunayhi كأن عينيه لسانان ناطقان ربعة من الرجال بعيد ما بين المنكبين جهوري الصوت فصيحا سريع القراءات تعتريه حدة لكنه يقهرها بالحلم جو أدى إمام الذهبي رحمة الله عليه هلان يدم إمام المؤرخين والإمام الذهبي وبي ابن تيمية كدانيجو تلون فرتكم بعد مكو firti nguru makko koye lawnu makko ko danejo tal sukunu ɓaleeru kurum waare nde eywa ɓaleejo hoore kañum ɓaleejo sukunu hoore ɓaleejo sukunu waare ha joni pamɗuɗo dananɗi firti no naywirni fof saabu en gandi o heeɓi ko duuɓi can jeegom walla kadi kono noon no naywirni fof dananɗi kewani makko o wi sayande jutde o hewno wadde ha yetto jaafdi nofru makko woni e beɗel beltugel less nofru ngel o wi guete ibn Taymiyya ɗe sa ƴeewiɗe eɗe kulɓini sa ƴeewi gueɗe ɗe cikkata ko ɗe ɗemɗe sa ƴeewi guete ɗe cikkata ko ɗemɗe kaaloje elle guete makko ɗe ɗe kaala imamu Zahabi sifortomo no wi noon ko dardaro woni rabata min rijal ko dardaro kadi o mawni wecco firti balaɓe makko no goɗɗidiri ewo toowi ko wiyete sawtu ko firti dande makko no ɓamti dow ko fasih ko haaliyanke tigui rigui eywa jaawɗo janggiri firti so jangga e o yaawi o wi noon ta'tarihi hiddatun kono noon ibn Taymiyya o ɗon jiiɗa o yaawi sekde woni ta'tari hidda ko neɗɗo jaawɗo sekde ne feewi kono noon lakinnahu yaqhuruha bil hilmi kono noon ewo foolira jaawgol makko mettinde ngol ko mawnugol teyre makko e mawnugol muñal makko ko ibn Taymiyya eɗen gandi ha no way siforede muñal no way e andirede ko wiyete muñal konko ibn Taymiyya e nder gurdam makko ma andu ɗum ko ɓuuri mantirede fof no wayni yaw secret ko noon way wawde muñde kadi surtout secrétaire nde o jogni ɗum labbu ngal o yaɓɓa dow mum o waɗano wonki ki ko mettataki ko
sabu ha yimɓe mbatti wiide woodi wattuɓe wiide min mbeɗa wooɗa mbeɗa ñaago Allah tan heɓde wurdirde walla wondirde e yiɓɓe am ɓe no Ibn Taymiyata wondirta e anƴɓe mum ni. enen nganndi no wayi wawde muñande anƴɓe makko hay waɗnoɓe ɓen bone wiyannoɓe yo fi wiyannoɓe yo war wiyannoɓe waɗnoɓe haw soka ɓiyen fof caggal mum affaire o wakkidito laamuji change o on sa eɗen nganndi ko gonduɗo e laamu fof kañum ɓurata jogade dol sernaɓe wooda heɓɓe laamu ta ka e gonde laamu on sa mbaɗa Ibn Taymiyata ko beela kanko laamu wakkilito laamɗo wonda e makko o yaafo ɓiyen fof hayso laamu wino waɗa ɓiyen hunde o salo yo ha yimɓe mbatti wiide eywa bo mi woɗama no waadi yiɗɓe am no Ibn Taymiyata waadi e anƴɓe mum ni yo kanko oɗo cheikhul islam Ibn Taymiyata eɗen nganndi en kaali gurna makko en kaali sifa makko no wayi eko nandi ɗe gueɗe o reeni Qur'an kanko Ibn Taymiyata guila o woni cukalel tokusel refti e caggal mum eywa caggal nde o reeni Qur'an o woni e darsude ko wiyete fiqh ko wiyete usulul fiqh o janngi fannu biyeteɗo fara'id eɗen nganndi fuqaha en mbiya fara'id firti ko gandal ko fewte mawaris woni ndonu woni tarika o janngi kadi ko wiyete hadith riwaya e diraya fof o idi fof e rende hono no ibnu oɗo haaldi ma en ngaro hen inchallah ibnu rajab hafiz biyeteɗo ibnu rajab al-Hanbali o wi Ibn Taymiyata eywa o heeɗima firti o janngi deftere wiyeteɗo musnad imam ahmed laabi limtimɗi ko hono no janngi al-kutubu sitta woni defte hadith hoɗum eywa jeegom ɗe fof woni sahihul Bukhari e sahih Muslim e sunan Abi Dawud e sunan Tirmidhi e sunan Nasa'i e sunan Ibnu Majah woni kutubu sitta ɗe fof o janngino ɗumen heeɗima ɗumen no wondi ko wiyete mu'jamul kabir li Tabarani woni imamu Tabarani jogii defte mu'jamuji tati mu'jam makko mawɗo o yo wiyama o idi rende fof ko deftere Humaydi ina wiye jam'u bayna sahihayn woni deftere Humaydi ina rendini ɗon Sahih Bukhari Sahih Muslim fof rentini ɗumen nokku goto wiyama ko ndeno idi rende fof ndeno idi huñade ɗe nganndi kanko kuñotoɗo kanko janggi fof ko hoore makko wonata yo ko hunde ko tiimi fof deftere fof nde tiimi koye hoore makko waɗi ɗum yo ɗum waɗi hay sernaɓe foɗodiranno on saaha ɓe qirrima ɗum jaati ɓe mbatti wiide oɗo goppi haaldude e makko sabu oɗo kañum dalillaji ɗi fof mbinda koye hakkude guite makko no sokkidi ko noon ƴettirta ɗum Allah en rokkimo ɗum kanko Ibn Taymiyata ɗum woni eɓe ciforo mbo wonde no imamu Dahabi haaldi o wi ko kana ayatan fi zakai ko kawise mawɗo e jogade ko hunde ko wiyete zaka woni ƴoyre ɓurtude wo suratul idraki e yawde heftude hunde woni yawde famde hunde wa ra'san fi ma'rifati alkitabi was sunna e on saa ko joɗon eywa ko kanko Ibn Taymiyata e jaafo ɗum e merta e moɗon naam ɗum woni imamu Zahabi rahmatullahi alayhi ina haala wonde وهي كان آية في الذكاء وسرعة الإدراك ورأسا في معرفة الكتاب والسنة والاختلاف بحرا في النقليات هو في زمانه فريد عصره علما وزهدا وشجاعة وسخاء وأمرا بالمعروف ونهيا عن المنكر وكثرة تصانيف ذكر قرأ كي وحصل وبريع في الحديث والفقه وتأهل للتدريس والفتوى وهو ابن 17 سنة وتقدم في علم التفسير والأصول وجميع علوم الإسلام أصولها وفروعها ودقها وجلها سوى علم القراءات فإن ذكر التفسير فهو حامل لوائه وإن عد الفقهاء فهو مجتهدهم المطلق وإن حضر الحفاظ نطق وخرسوا وخرسوا وسرد وأبلسوا واستغنى وأفلسوا يو دونك شير الإمام الذهبي حال دوم يو إمام الذهبي وي وندي Ibn Taymiyata ko kawis mawɗo e ko jogade ko wiyete zaka e woni ƴoyre ko kawis mawɗo ha joni e yawde mbo wawde hunde e yawde mbo famde hunde woni suratul idrak wi ko hoorejo o wonno firti e waktu makko hoorejo
e andude woni yimɓe anduɓe deftere Allah e sunna nelaɗo ko hoore e ɓen kanko ardi ɓen fof waktu makko ko hoorejo andude luuri sabu o andi luuri tigui rigui sabu luuri so en duttima haala Ibnu Zamilli Kani e ma en taw on haala toon e ma en gartoy kan haala inchallah ko hoorejo andude luuri pastiroyen ɗum to haala Ibnu Zamilli Kani o wi ha joni kanko Imamu Zahabi wonde Ibnu Taymiyata ko bahran fi naqliyat kala ko wiyete ulumul naqli woni ko eggati asar gila e kitaba ha e sunna ha e asar ko maayo hen gandal o eggirta ko yo bon o eggirta ko waame en mbiɗen ko bawɗo rende tigui rigui deftere nde o jiimi foof o renat ɗum yo eywa e zamanu makko o kanko Ibn Taymiyata woni Imamu Zahabi haalata haala ka wi ko faride asrihi firti ko bajjo zamanu makko hono makko ala e ha ɓe batti wi sernaɓe mantuɓe mbo yoga hen mbiya mi wondi min e mi yiyani e meeɗa yiide hono Ibn Taymiyata kono joomum haɓta ɗon wi ala wona mi meeɗa yiide hono Ibn Taymiyata de Ibn Taymiyata e hoore mum o meeɗa yiide hono makko yo saabu ko gandiraɗo gande tigui rigui ɗum noon eywa ko wawi ɗum ñawde wona min tumaɗo koye almu makko jeeyami wona kadi an tumaɗo koye anƴe makko jeeya ala ñawata ɗum ɗo koye defte makko to duttoɗen ƴeewen to ko wiya ko maayo gandal to banggue naqliyat hay to banggue aqliyat ulumul naqli wal aqli fof e o jogui ɗum yo ɗum noon e ko toon duttoɗen laaɓoye toon Imamu Zahabi jokki wi ko zuhdan kadi ko hoorejo e rimɓe ruuɗiɓe zamanu makko mo shajaatan ko hooreɓe jamareɓe e waktu makko saabu eɗen gandi mi taymiyata jamaragal ngal jogui ngal cuusal ngal no jogori gandal ni noon jogori cuusal kanko Ibn Taymiyata saabu gueɗe ɗe o yaltinta ɗe en kaali mbiɗen laamuji ɗi o hawruno e koye mumen laamuji ɗi kanko hirjintaɓe ɓe gimmoɓe jaaha jihaaji ha ɓoyde tatar kanko soroto yimɓe foof laamu serani neldemo yaa ɗon ha Misra e o rendino e konuji eɓe kaɓoya tatar yo ɗum noon e kanko hoore makko wona e o yamiraɓe ɓe jaaha tan o jooɗo ɗon ala kanko o jeeya e hooreɓe kono o bal eɓe jeeya e naatoɓe waga nokku ɓurɗo foof hulɓinade wolde o mutiri ɗon kanko Ibn Taymiyata saggal nde o namni goto honiyankoɓe ndeɗo wolde hoto maadi cikkuɗa ɓuuri ɓadade hen on joofimbo oɗo nokku ɗo no mutiri ha nde o suppitoyno nde wonno so neɗɗo gasna hen kañum mayde ala ɗon yo noon wa foof ɗum ko ɗo wolde chaque hab ɗoɓe kamno e tatara ene hani so en gari toon inchallah ma en kaala hen seeɗa wadde so wiyama ko jambar sikki ala hen saabu yiyande so anduɓe aduna ɓe foof tawi tan ijma wona ene fiiɓi hen walla ko nandi hen anduɓe nokku makko mbo woni o kayen foye lundade yiyande hatta mbo haalde ɗum boowal aduna foof nana ɗum o sokorama ɗum laabi kewɗi laamu gonɗo ɗon kañum lundade ɗum yiyande hatta mbo haalde ɗum o sokorama ɗum laabi kewɗi suufiyanko waktu makka en lundade yiyande hatta mbo haalde ɗum e laabi kewɗi ene tindinoro hen seeɗa ko hakkude makko e ceernajo goto mo ganduɗa yiinomo kanko Ibn Taymiyata e waktuji ɗi laamu ga walla waali ga nelnombo to Kahira woni Caire toon e nde o yeehi toon hawri toon ceernajo goto on yooɗambo no feewi horsinimo tigui rigui ha yimimbo kasida joni noon e nder ɗum koɓe gondi ko subhanallah eywa do koɓe gondi ko e nder haala mabɓe ha Ibn Taymiyata haali hen mbiyeteɗo Sibawayhi yo Sibawayhi eɗen gandi ko so wiyama nahwu ko ɗum ko galle Sibawayhi yo jogui deftere nahwu eywa joom en nahwu foof caggal makko eyani e dow makko kanko ɓe Sibawayhi o e wawde nahwu joni noon Ibn Taymiyata wi Sibawayhi waɗi khata e nder deftere mum nde riwaya goto taw wonamo Ibn Hajar addi o wi ko Ibn Taymiyata wi mi yitani Sibawayhi khata uji capanɗe tati e nder deftere mum nde riwaya goɗɗo wimo Ibn Hajar addi o ga wonde capanɗe jeetati khata mbeɗa yitani ceerno ma Sibawayhi ete kanko an anda ɗum a meeɗa ɗum tinde e on ferimo wonti gaña makko kadi joni en gandita asub ko hunde hulɓinina no feewi e ɗum fof ne wawi arde e waktu muɗum kanko Ibn Taymiyata mbiɗen e yiyande walla gonga no sekiri aada foof hattamo haalde gonga o soit ko laamu o fof ne lundi gonga soit sernaɓe ɓen fof ɓe wondi e waktu makko walla ɓe wondi e wuuro ngon en lundi gonga soit kodate en ɗum fof ma en gara inchallah en lundi gonga hattamo haalde gonga heji ɗum o sokrama ɗum laabi keɗuno so wiyama ko jambaro sikki ala hen
eywa ko kanko rewda ɗum darde makko rewda ɗum e ko kawis mawɗo kadi ko wiyete saha woni kara siriyagal fittandu hono noon kadi ko kawis mawɗo yamirde ko moƴƴi hadde ko boni yo ko wona ɗum ko kawis mawɗo kadi hewde tasanifuji woni defte ɗe windi eyyo kanko min tamiyata wadde noon eywa o janggi o rendini jangde o wawi gandal ngal tigui rigui e ɗo wonno hadith eɗo wonno fiqh o waɗi tahil tigui o woni joom o yettima fodde ɗo fota jangguinde e wadde fatwa ɗum ɗo foof guila o yaare duuɓi 17 taw heeɓi ɗeɗo gande fof taw rendini o yaare duuɓi 17 ko hono noon o woni gandu mawɗo to banggue tafsir ko gandu mawɗo to banggue usul suwat ko usulu dine wiyete aqide walla usulu fiqh foof ko gandu he koye jogui hen junggo jutgo ko hono noon e dendagal fannuji islam ɗi asliji mumen e cate mumen e ko lesɗi hen firti gandal ɓurgal wonde diq woni ɓurgal metto yitude o jilli ha e gande gonɗe dow ɓurɗe webde yitude ɗe so wona ko naniraga tan ko ibit tamiyata e fannuji diine islam ɗi ko jumpani tan nana ko jumpi ɗum ko wiyete ilmul qira'at ɗum ɗo eɗen gandi o andiraka ɗum o jumpani ko wiyete ilmul qira'at ko woni qira'atuji ɗin kaleteɗin o jumpani ɗum no fewi reni Qur'an ko Qur'an yanki kono noon o andiraka jumpude ɗiɗo ko wiyete ilmul qira'at e jo ɗum noon e garten hen ɗum waɗi imamu Zahabi rahmatullahi alayhi ne wiya so tafsiroɓe kalama so tafsir haalama ko Ibn Taymiyata jogui darappo o kanko rondi fa huwa hamilu liwa'ihi o wi so fuqaha en limtama ko kanko woni mujtahid mabɓe mutlaq eten gandi on woni dow fuqaha e jottiɗo on daraja ko ɗon fuqaha en kaɗata daraja mabɓe woni mujtahid mutlaq o wi so yimɓe wiyeteɓe ko hewɓe huñade hewɓe ko ndeni soɓe tawama soɓe jooɗima eywa so haali ɓe mumɗat kanko e andira rende tigui rigui kanko Ibn Taymiyata yo so soggi o jokkodiri o riwi naqliji kamɓe mbaɗat iblas yo ko hono noon so yondinima kamɓe mbaɗat iflas yo ɗum noon ko Ibn ɗo ko imamu Zahabi ina haali kaɗo haaɗo eyyo ko hono noon ha joni kanko Ibn Taymiyata no kalduɗen ni eywa ɗum ɗo ko muqaddima tan wonno seeɗa e tafasiluji gurdam makko e gueɗe he jooɗoy e tafasiluji gurdam makko inchallah ma en gar hen kam hayso wonani tafasil juɗɗo no fewi ma en gaare e toɓɓe ɓurɗe wonde asasi e gurdam makko ɗe eyyo toɓɓe ahdasuji woni kewkewe gurdam makko ɗo rewda kanko Ibn Taymiyata eywa ha yetti eywa kaso makko cakkitiɗo ɗo udda ɗo qaɗa e nder nokku biyeteɗo Dimashqa e darde makko nde o dari no mbiɗen ni guila idan ha ganden hoko saabi bidiyankoɓe ne gaña Ibn Taymiyata ko saabi wiyeteɓe suufiyankoɓe ne gaña Ibn Taymiyata yo holi koɓe gañirta Ibn Taymiyata ete Ibn Taymiyata o morlani suufiyankoɓe waɗani morlal gotal Ibn Taymiyata won suufiyankoɓe ɓewo manti jaati ko saabi suufiyankoɓe men hande gaño mabɓe guidan fof ko Ibn Taymiyata ko saabi eɓe pena e dow makko saabi eɓe naktamo ko saabi chi'anaɓe wiyeteɓe chi'a en rawafiduji ina gaña Ibn Taymiyata ko saabi eɓe mbiya Ibn Taymiyata ko gaña ahlul bayti en hoko waɗi ɗum yo ɓeɗo rawafiduji koɓe gañi rimbo ko rewi haaɓe gañima kamɓe ɓeɗo rawafiduji ɓeɗo suufiyankoɓe men asri hande koɓe gañi rimbo beele ɓeɗo suufiyankoɓe hande ɓe ndewi ko beytel Ibn Ashir ngol winogol fi aqdi al-ash'ari wa fiqhi malikin wa fi tariqati al-Junayd as-Saliki beele kamɓe koye tariqatu al-Junayd as-Salik ɓe goni ko saabi eɓe gona e tariqatu al-Junayd as-Salik ɓe gaña Ibn Taymiyata ede Ibn Taymiyata manti Junayd en yo ɗo asa ɗo ko ɗo foti ƴewede ɗon foti wattanede hakkille tigui rigui yo walla ala suufiyankoɓe men hande ko taniraɓe Ibnu Ata Allah al-Sakandari yo walla al-Iskandari yo en tawat ko ɓuuri ɓadade ndeka ɓeɗo wona to tariqatul Junayd as-Salik to ala soɓe gonno toon soɓe jaɓɓoni fela on sikki ala ɓe jeyete koye yiɓɓi Ibn Taymiyata ɓe jeyete koye almo Ibn Taymiyata e madame ɓe tawama koɓe andi Ibn Taymiyata sikki ala hen ɓe jaɓɓi ko fela Ibnu Ata Allah as-Sakandari mbo Ibn Taymiyata hawruno on himma en kaali inchallah no wadde oɗo suufiyanke ɓurnoɗo lollude o waktu e mbo arno mbo hawruno no wadde on no bonniri hujjaji on foof e ko ha on watti wadde gueɗe ko nande ɗen gueɗe foof inchallah ma en gar hen so waktu mum yonti ganden so wiyama
suufiyanke añi ibn taymiyata de ko ganden on suufiyanke wonani tariqatul junadi salik eyyo eyo ganden kadi so suufi so e ɓeeɗo ahlul neɗɗo darimi suufi oɗo ibn taymiyata ene añi ahlul bayt en hoɗali walla ko nandi ɗen gueɗe eywa sikki ala hen so wi omo kombo nasibi so wi kay ko rafidi walla ko nasibi ka jaafo ɗon eywa sikki ala hen eywa oɗo tawate ko o tanum ibnul mutahhari oya joom min haaju hoɗum alkarama e ibn taymiyata no change wi ko min haaju dalala nden deftere nde ibn taymiyata naqdi o naqdinde o raddinde o firtinde o firtirinde par kelme bal so caɗi mbiya par harfu o firtinde kayre ndeɗo deftere ha laaɓi o firti ha laaɓi o joñiɗa kuɗol fof joñi ɗum banggue ɗum woni deftere makko wiyetede min haaju sunna o fawti ɗum koye min haaju hoɗum alkarama ibnul mutahhari oɗo rafidi deftere nde watno yo ɗum noon so tawama rafidi añi ibn taymiyata ndeka hawnaki ala o wawa tan ko añi ibn taymiyata ekkala hen amma ibn taymiyata ina añi ahlul bayti en e ɗum e duttoɗa koye defte ibn taymiyata ewo walli fi deftere khas fadail ahlul bayti eyyo ibn taymiyata so wiyama eywa ina añi khulafa rachidine kayiteɗen yirloɗo réseau sociaux ji wonde woni koye durarul keda dural keda ibn taymiyata wi aboubacry arabi islam kono woni nayejo aliyu de woni naade islam kono woni cokalel islam tesketake o wi ousmane ne yiiɗi jawdi wi o oumar ko ni way o wi o ko ni way ɗum fof saɗi andu ibn taymiyata ɗum jogui deftere nde walli fi e khulafa rachidine en ɓuural maɓɓe walla hoto woɗɗoto yaha toon ni tawi ɗen fof ɗe lollani aɗa wawi horade hebdede yahto min haaju sunna tan naat deftere makko min haaju sunna tawa toon deke ibn taymiyata ko haali e khulafa rachidine en ko haali e sahabaɓe sifa amma ko haali ahlul bayt en sifa khassa yo ñawoyama toon ɗum foof inchallah e ma woodi hen ko garɗen e par tafasil inchallah so Allah haaji ibn taymiyata oɗo eyyo haade men e dartinde o janggi fiqhu madhabul hanbali koye bam makko janggi en gandi bam makko faqih mawɗo no kalduɗen eywa o jogui noon sernaɓe ha heewi joomen tarikh ene limanimo ha yetti sernaɓe temedde ɗiɗo firti o jogui sernaɓe hewɓe wona ceerno goto o janggue yo ɗum noon ko arata inchallah e ɓaɗen kaali nacha makko woni gurdam makko e to jibina e asko makko ko nande ɗe gueɗe e ɗin waktuji hanti ko arata e jangde makko e ko idi janggude eno janggiranno kanko ibn taymiyata e sernaɓe makko ɗo joni e oɗo marhala en jawti marhala cukago makko firti cukago o noon cukago banggue jangde en naati marhala goɗɗo garanten woni marhala e hanti jangguindemo kankone en kaali ko no janggiri e ko janggi e ko fannuji ɗi o andira e garen joni e ɗo joɗademo hanti o janggina kanko ibn taymiyata wontudemo janggino e wontudemo udditowo e ko nande ɗe gueɗe koye o marhala garaten ɗo hanti sippiroji ɗi ko ɗo woni ɗo natate joni noon on jarama no fewi e bandiraɓe musidɓe julɓe ko ɗo dartoɗen kata gongol inchallah waffaqnillahu iyakum li mardati وجعلني وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله أولئك أولو الألباب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته